mo yimɓe Ama Thiongan groupe WhatsApp président Harouna Ka mbiyen Souleymani Abse yimɓe Ama Thiongan juuɗe mon ɗo dow fulɓe belel jaabi Mimi Hadi ɓe firtani Harouna Siminga Mimi Hadi mo firtani Souleymani Harouna Mimi Hadi mo firtani groupe yimɓe Ama so Mimi Hadi ɓe firtani fulɓe belel jaabi Mimi Hadi ɓe firtani Harouna Siminga Mimi Hadi mo firtani Souleymani Harouna Mimi Hadi mo firtani groupe yimɓe Ama so Mimi Hadi ɓe firtani salamale moɗon groupe yimɓe Ama so Souleymani Harouna pullagato belel jaabi Harouna Siminga pullagato belel jaabi yejitani giɗoma on woni Souleymani giɗo Souleymani ba pullo on to julkito jeya yejitani Kalidou Mamadou ngaɓɓitol ande ka agiɗo mi yejitani Amadou Aboulaye pullagato Sidak Demba kode naɗañen jotoɗen calminen Ibrahima Sadibou Diallo dey on ko lumbi pata jibel mimi ton jeya yejitani Dawda Soyel de pour lumbi fulɓe belel jaabi Mimi Hadi ɓe firtani Harouna Siminga Mimi Hadi mo firtani Souleymani Harouna Mimi Hadi mo firtani groupe yimɓe Ama so Mimi Hadi ɓe firtani fulɓe belel jaabi Mimi Hadi ɓe firtani Harouna Siminga Mimi Hadi mo firtani Souleymani Harouna Mimi Hadi mo firtani groupe yimɓe Ama so Mimi Hadi ɓe firtani mi yejitani giɗo men on woni Dawda Simbinga on ko belel jaabi hoto Ousmane Harouna pullomo belel jaabi mi yejitani Mamadou Djibril Ka pullo belel jaabi Adama Ba belel jaabi naɓe ko yimɓe am calminen lumbi mbalgam yejitani fulɓe ɓe belel jaabi naɓe on ngaadi on firtani alhamdoulillahi miɗo yetta yiɗɓe Ama so mi yejitani ko fulɓe am Lamin Ousmane so pullo Bokijor Ama pullo ari ndi aadi ndi firtaki yoɓirande dande am nde joɓiranmi on fulɓe belel jaabi Mimi Hadi ɓe firtani Harouna Siminga Mimi Hadi mo firtani Souleymani Harouna Mimi Hadi mo firtani groupe yimɓe Ama so Mimi Hadi ɓe firtani fulɓe belel jaabi Mimi Hadi ɓe firtani Harouna Siminga Mimi Hadi mo firtani Souleymani Harouna Mimi Hadi mo firtani groupe yimɓe Ama so Mimi Hadi ɓe firtani Harouna Siminga Mimi Hadi mo firtani Souleymani Harouna Mimi Hadi mo firtani Souleymani